bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela ene wela no welirani baɗɗo men nden ka mun ha gartuɗen ɗo en subaka hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men ko yettude Allah noon ko yettude on onon ɓe ganduɗa oɗon jokki darde ko watte ko kadi kala e saaha oɗon mbaɗa ɗum partagé oɗon lira oɗon mbaɗa layeke nde tawno on joguima famamuye timmuɗo ko watte ko ko onon mbaɗante kadi ko batton hen ko ene woodi ko nafata rendo ngo en calmini kala en ɗo wona en garat émission Sénégal men nde tawno émission Sénégal men kala e saaha kala ko kewi en erroro yaadude hen hande noon ko gonga actualité ji politique ne mbayno leydi e oɗo saaha e leydi ndi kono wona toon paaɗen jiɗɗen ko ruttade caggal seeɗa e joljole pattam lami joli ma won hedde balɗe sappo ene jokkodiri ha ɗo wattidiɗo holko jiɗɗen wiide ko o mo ganduɗa suko pullo aga baali e pattam lamo mo ganduɗa ene jeeya e nder leydi Sénégal e région mo Matam taw koye wuuro ene wiye Mbanan on wiyete Demba Hamady Sada Ba mo ganduɗa ko gaynako no aynaɓe ɓeni mo ganduɗa ko agano agaji ɗini no meeɗi waade ni kono noon hikka bandiraɓe hewɓe mbi jii ko meeɗa yiide woni holɗum aga baali koko wowi yiyede yaade wona toon ndungu ara arta ɗum koko wowi yiyede wadde ƴaroji ɗum koko wowi yiyede kono noon oɗo Demba gartal makko ngal no wayni ko ɗum kawisaji Allah ɗum anni yimɓe pop moni foof nene ñippi point d'interrogation ene wiya ɗum ɗo holko woni hayso en mbawa andude holko suuɗi hen en mbawa andude holko ɗum woni ko donkuɗen andude foof eɗen poti wawde andude ɗum ɗo ko Allah teddungal ko Allah jeeyi ɗum komo wela ko ono rokkata ɗo wawi wonde fo noon e ko wawi wonde fo noon e no wawi sifrade fo noon ɗum ko Allah waɗata ɗum Allah rokki Demba Hamady Sada teddungal ngal ganduɗa moni kala yo wiyamo alhamdulillah kadi moni kala yo yettanmo Allah nde tawno wona hunde wemde saabu ko heeɓi ɗo henna ko e fayidagal eɗen mbawi wiide enen ko battuɗen haqqillaji ko battuɗen yiide ƴaroji eɗen jaaha e guure fulɓe en meeɗa yiide hono ko waydani waɗi hewɓe kadi wiiɓe meeɗa yiide hono ko waydani wadde ɗum en jettanamo ɗum Allah kadi ñagonoɗen mo Allah yo Allahu lamɗo o yo renmo renanamo hisnamo e kunude hisnamo e guite Demba Hamady Sada enen pop en nani ko ɗanninoɗo o yano ko banggue maali waɗi wiɓe nde o yahata ala ko nawori waɗi wiɓe o nawri kono heewani ɗum fof koye haalullaji ko ɓuuri ko jojude tan o arti o addi baali pattam lami o jaɓɓama jaɓɓungal guila nde o naati leydi Sénégal ha o yetti wuuro makko Mbanan kala façon teddungal o dañi hen kala façon jaɓɓungal o dañi hen ha ñande noon ala ko heddi omo naata wuuro makko bandiraɓe natgol Demba Hamady Sada wuuro mum Mbanan enen pop en jiiri ɗum guite men oɗo martaba eɗen mbawi wiide ala politicien meɗɗo dañde ko wayni saabu kala politicien meɗɗo dañde ko waydani tawan ko baɗɗo kalis waɗi mobilisé waɗi tiseraji wi yimɓe gaare ala jaɓɓungal ceerno meɗgal waade ndani meeɗa wadde min mi yiyani guitam boom wona ziyara mum wona gammu mum wona ɓaaral mum wona yangi mum wona waddi ɗum ɗo ko Allah en jettanamo Allah nduwono ɗemmo heddi noon eɗen poti liirde ɗum eɗen poti darde ɗum pawen ɗum yeeso mbiyen ɗum ɗo holko dañƴen hen holko mbasɗen hen holko podɗoɗen dañde hen en dañani walla holko mbasoyten hen walla holko mbasɗen hen ɗon e ɗon
min soko tawi mi lirat e haqqillam dabbo o Demba Hamady Sada somi wattino gartal makko ngal no ɓiram ni mboɗo wawi wiide o ɓiri e ɓirdugal o waɗi e lalorgal ha fuɗɗima fendade immima e ɓiraɗam wonti leele ene anniyi fendade en nangui faɗo men en lombi hen woni holɗum saabu oɗo martaba baɗo dani oɗo population ɓeɗo yimɓe no ndirirani Demba ni aduna Allah o pop moni kala haqqille mun e caméra mun e miijo mun e nofuru mun waɗi braqué mbanan haqqillaji fof paati mbanan e nder leydi ndi ha tengti noon e diwan mo koɗɗen o waddi so tawi o addini en ɗum ɗo ɓeɓe ganduɗa kañumen gonno sehilaɓe makko kañumen goni bandiraɓe makko kañumen goni yaadiɓe makko kañumen goni hoddiɓe makko kañumen goni intellectuel uji kañumen goni wonɓe e diwan o walla wonɓe e nokku o ene ponno wawde heɓɓade oɗo fayida oɗo martaba ɓuura wadde ɗum révalorisé ɓuura rokkude ɗum fayida maɗum jibinanmo hunde fattam lamire kono kadi ene wawi jibinande diwan o hunde fattam lamire nde ganduɗa enen pop eɗen mbawi ɗum hutorade ko jimmi wiide caggal en jiken meeɗa yiide guila omo ara fotino waɗe comité arrivé Demba a Mbanan woni garal Demba e Mbanan kala autorité étatique teddinire gonɗo e diwan o fammine haalane holko ɗum ɗo woni préfet sous préfet maire conseiller gouverneur commandant commissaire de police e ardiɓe forêt e ardiɓe gaynaka e ardiɓe kala mo ganduɗa ko autorité yette wiye ɗum ɗo de ko ni jogori waade ko ni min jiiɗi wadde ɗum ha min jiiɗi wadde ɗum fête mawɗo ɓeɗon pop informé ñalawma o sécurité timmuɗo adde no fotini addirede ministère de l'élevage yette haalane oɗo ñalawma ko an noon hamin jiiɗi yiidema toon waɗe organisation mawɗo waɗe organisation pattam lamo heblane won discours aji hen discours aji so keblama oɗo discours ko Demba waɗat ɗum oɗo noon ko kaari e kaari mbaɗat ɗum nokku o wasani yimɓe ɓe ganduɗa ko wellitiɓe ɗemɓe famɓe ko aduna o yahata saabu eɗen gandi gaynaka ene jogui caɗele so tawi en kalat gonga gaynaka ko caɗele ha waydu leydi ha tengti noon e ɗeɗo pelle wiyeteɓe ko pelle aynaɓe darotoɓe jamma e ñalawma ene mbiya darani ko gaynaka ɓeɗo pop ene ponno wawde darade oɗo ñalawma ƴero ngo waɗa taw autorité ji fof ne jooɗi politicien ji nokku o fof ne jooɗi kala biyeteɗo ko ministre taw ne jooɗi walla délégation mum kala maire délégation mum ara jooɗo ƴero waɗe taw ene yooɗi ene feewi ene waɗa sécurisé ene yonna ha yooɗi ene waɗa modernisé tawa Demba heblama totte konngol huccita e ministre de l'élevage huccita e état o caggal nde yetti Allah yetti bandiraɓe arɓe ɓe yetti jinnaɓe mum yetti bandiraɓe arɓe ɓe yafni ɗumen e tampere nde Demba wiya ngol ɗo konngol ko minen aynaɓe min paari ɗum koye état o ko ardi pop état o yo andu no ɓiɓɓe Sénégal naɓe ɗannorto Gabon ɗanno Côte d'Ivoire ɗanno Amérique France Italie Belgique Espagne Allemagne eko nandi hen e moni foof meccal ngal waɗata toon yeeyoɓe toon e tafoɓe toon e ñootoɓe toon e liggoroɓe toon e waɗoɓe toon n'importe minenne ko hono no ɓenni min mbayi minenne min ɗannoto ko maali min jogui ko baali min gaynat monsieur le ministre kala nde taske ari ene wiye baali gummima Mali et pourtant de soko tawi ƴeewama temedere e capanɗe jeenayyi e jeenayyi virgule jeenayyi baali garoji ga eɗen mbiyani gimmi Mali ɗi ko heewi hen ko baali ɓiɓɓe Sénégal naaɓe yaaɓe toon ko ɗin kadi gartata e leydi ndi ganda noon minen hamin guuri caɗele ha sabba telma e ladde nde hamin daña hen caɗele won fitinaji baɗoji toon e dow amen minen e koyamen hamin mbawi ɗum réglude mawɓe amen ne mbawi réglude kono won fitinaji baɗoji minen min mbawa réglude wawi réglude ɗum ko hakkude état e état hamin guure ɗum hamin guura ɗum hamin guura ɗum Demba haala fitinaji muɗum fitinaji aynaɓe toon e Mali e toɓe ɗannototo te enen fof eɗen gandi gaynaka ne waɗi fitina Demba waɗa discours mum faara ɗum yimɓe pawɓa
te ne gandi ko gonga so luuki mbi ko gonga ne gandi ko gonga Demba fara message mun e fedde mun saha mun be yontoda sabu won yaabe no yaari ni dañi won yaabe no yaari ni dañani won tampube ko tampi ko dañani ko dañi ko won burbe tampude hono tampere Demba nde kono dañani ko Demba dañi ko dum do haade ko gegal ko musol ngol ganduda en mbawino rewde do ene wawno Demba hande ne wawno wonde ambassadeur aynabe be ganduda ko yahobe bangi Mali o huccira e génération makko o wiya ɗumen tawde basal wona gacce tawde human binnagal wona gacce woni gacce ko tawa basal a ummaki no ñawdirɗa gacce ɗe e hey mon génération e hey mon feddam e hey mon enɗamam wonko heewi ko waɗɗe men aduna o koko wayli waɗɗi e men ko ummade ittude basal e nder gure men o ero ngon erango e génération makko o jertina ɓe wujjude e yarde sangara e yaade cuuɗi janani e yarde bulfaale e wadde won gueɗe kantoridde e soppodirde wona ko ɓuuri gande wonko waɗɗi men waɗɗi men no yimɓe ɗannorto France ndenda mbaɗa fedde ma hôpital ma école enenne eɗen mbawi wadde honden fedde ma hen hôpital ma hen école gasen boyli e nder ladde nde koɗɗen nde mbaɗen feere ha kuura tawen to gonɗen fof waɗi ɗum ko dental wawi ɗum wadde Demba haalde génération mum Demba ɗe wawi ƴettude konngol haalde génération muɗum to banggue sukaɓe rewɓe hollaɓe hande aduna gona ɗo ko aduna jangde moni kala yo janggu kala ɗo mbawɗa wonde janggu holla minen Allah farani min on banggue Allah fecci min ko gaynaka kono hande il est temps onon ne jangon ko arra ko tawa so ari oɗon mbawi wadde défendre ngaluji ɗimin gaddata ɗi gaddon ngaluji goɗɗi to banggue Toubakiri Demba haalde e génération muɗum ene wawi wonde moni kala ƴetta konngol haala e fitinaji ɗi gaynaka wurata e hey mon état e kala e saaha hamin jogodo caɗele e hoddiɓe amen hol hoddiɓe amen somi wima hoddiɓe amen wona awoɓe kaldanmi hoddiɓe amen ɓe min mbawa sertude kadi ko minen e koya men woni awo woni remoɓe e aynaɓe ko gonga ngesa meeɗa abbade gaynako kono ene waɗa saaha ɗo ngesa wonata ɗo ko ɗon gaynako rewata aynaɓe mbaɗe canalisé yo keɓ gueɗal munen ganda ko ɗo ko zone gaynaka remoɓe ganda ko ɗo ko zone ndema kadi kala ko waɗɗi e gaynako ha reena jawdi mum yo wat kala ko waɗɗi e demowo ha reena ngesa mum yo wat ɗum ko autorité ji ɗi onon mbawi ɗum wadde Demba haaldude min autorité ji ɗi sowona ɗum son goppidi min bellello wawa ñawde bellello hono muɗum dendagal haala nane kala ɗo mbawɗa wonde e fannu foof mo mbawɗa heed aɗa foti hande caggal haalde nguɗo mbeɓeku caggal haalde kawisaji ma no jiruɗa ngal ɗo garal yimɓe e ngal ɗo keewal aɗa foti wawde wiide ministère de l'élevage yo wat Demba recevoir gouverneur de la région yo wat Demba recevoir on mo ganduɗa kañum jooɗani gaynaka e région mo Matam yo wat Demba recevoir o waɗa ɗum tekkore saabu ɗum ɗo ko fayida ɗum ɗo ko martaba imma ɗum addan on mo ganduɗa ka jahannoɗo Mali aɗa liggo ko gonga aɗa daña baali kono noon fijirde ɓuuri wonde haqqille ma aw ka bonnowo baali ka baɗowo ko welma ma ɗum addane janggo e jaam artirde hak ganda janggo e jaam ndekete rende baali ɗi ene woodi nafoore wonde ko jiiɗa e wiyede ko an jeeyi baali ma addan génération gonɗo ɗo jooɗiɗo mo jaɓani yaade cikkowo gueɗɗe foof goni tan koye dow koya o e soppodirde e yennodirde e yaade cuuɗi e wadde n'importe e wujjude ma addan hen yimɓe ɓerɗe mumen peɗɗa jaaha beele ne keɓa ko Demba heeɓi ko e Demba heeɓi ko dokke Allah ko Allah joyi teddugal oto neɗɗo wi hon ɗum ɗo wattata aɗa wawi wiide mi meeɗa yiide ko wayni kono hon ɗum ɗo walla ko ɓuuri ɗum ene wawi wattude laabi limtini ha joni tan gartanmi ko en mbaɗi raté occasion pattam lamon poɗɗen wadde saisir nanguel ɗum teep kumeno ari hay jongue men ne jogui ɓoggol
ene namdo en lawol faade Ganguel walla faade Padalal mbiɗen ɗum rewɗo en jagga ɗum ɗiɗi ɗum ha keɓɗen ɗo gonɗum monsieur le ministre de l'élevage walla onon ɓe ardiɓe pelle gaynaka ɓeɗo fof ene poti wadde invité Demba koko foti waɗede invité pelle aynaɓe ɗum mbaɗɗum invité ɗum ma ɗum won ko ɗum nafti kono soko tawi ɗum ɗo gasirindani Demba waɗaka décoré saabu ko waɗɗo henno ko ene ko ɗum musol jaam yamol hakkude aynaɓeɓe e remoɓeɓe hakkude aynaɓeɓe e malinaɓe ko ɗum musol jaam yamol kala teddugal ngal wadna en perdata koye men arta caggal en dafi ko ardi ko ɓoccitima en mbaɗen feere mbaɗen ɗum rattrapé mbaɗen feere jagguiruɗen e laasi he haali hoore nde ɓenni kam wonto keɓɗone laasi he soɓe keɓani gallaɗi ɗi keɓen leeɓi laasi he mbaɗen wilde hade gallaɗi hoore ɓenni en mbawi heɓde gallaɗi ɗin mbaɗen hen condi e kuure laasi min tolni en nanguel laasi he ɓoret ɗum mbaɗen ñañoji ɗum manam mbaɗen wilde e nanguiri colli ɗum woni ko poɗɗen wadde ɗum ɗo noon ko fayi ko joomu wonande pelle kewɗe ko joomu wonande yimɓe hewɓe yimɓe dewi hen koye ambiance o ko gonga ko Demba heeɓi balle e ñalawma o kadi kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarama saabu ɓe jonni ñalawma o ko ngaalu waɗa hen maaro e nebam ɓe tew ko waɗa hen neɗɗo wawa haalandema kono noon ene fonno wawde jibinande hen goɗɗum taw tan wona ha ñamama harama mako rodi rufama ene fonno jibinande hen goɗɗum kala ɗo tiktokeur woni kala ɗo gonɗo e réseau sociaux woni influenceuse kala ɗo mbawɗa wonde enen pop ñaagoɗen walla namdoɗen ministre de l'élevage yo wat Demba recevoir heddi noon ene waɗi hen yimɓe mbawa yonnude hunde mbawa fewnude hunde ene waɗi wiyoɓe ɗum ɗo ko mystique ɗum ɗo wona mere ɗum ɗo ko sacrifice enen en mbawa yiide ko mystique en mbawa yiide wona mere en mbawa yiide ko sacrifice jiyeten ko Allah jeeyi teddugal jeeyi gueɗal jeeyi ngaalu jeeyi kala komo wela o ko ono tottata o totti Demba bravo en poɓɓani Demba en duwanima ɗum en poɓɓani Demba en duwanima ɗum so tawi tan hay hunde ala goɗɗum ko dañca e ñalawma o garal ngal wonti zéro ko ngal perte e tampere yimɓe ko ngal perte e pasuji ko ngal perte e ngaaluji ko ngal perde ɓole soko tawi ala goɗɗum ko abbiti hen yo abbiti noon guel ɓuran ɗo ɓoyde enen foof namdeɗen yo Demba waɗi recevoir yo ɗum fuɗɗoro e o mo ganduɗa kañum jogui gaynaka région Matam daro hen ha ministre ƴettam ɗum woni ko sohla saabu gueɗɗe ngala information wona ala information ko Allah tan fewnanno en musil guileɗen naftoro Allah tan darnanno en laawel guileɗen naftoro en ŋaɓɓi kunude ha en ceeli en goppi laawel ngel tan en ndewi tan haala ha en goppi laawel ngel bandiraɓe so waɗi gantude haala hen min ñaaguima yaafuya so longere mawde wari nokkuɗo wa ɗum jomum yilluno hen en jetti noon musidɗo men Mamoudou Sow mo Wourossogui e tawno image uji paɗɗam lami ɗi jiiɗon miɗen mbaɗa illustré ɗi kanko waɗani men ɗum kadi o laaɓi en reedu o neldi en andudemo eɗen poti enenne wadde hen gueɗel men ko wona ɗum ko mbaynortomi média yeehi toon no feewi ko gonga filmoɓe téléphone aji photoɓe ko gonga ɗum fof ne ɓeyda communication kono média ji classique wiiteɓe ko radio ji wiiteɓe ko site uji wiiteɓe ko joom seenuji en YouTube waɓe organisé welani ha welani soko tawi ɓe jeehi eko wayni haɓe ponno wadde feere caggal wonno way kamɓe haɓe ponno wadde feere ha konngol ngol ganduɗa ene waɗa message yalta e yimɓeɓe saabu wona Demba tan ari toon yimɓe hewɓe gari toon autotoji kewɗi gari toon jomumen ƴette interview uji ɗi ganduɗa pattam lami tawa ne mbaɗa erago kene nafta mais sa ƴeewi 90% interview o fof goto
mo mbaɗɗa o emo mbaɗimo emo goɗɗo waɗi o même jaydiyankoɓe ndewi à côté ene ponno pousse yimɓe arɓe ɓe e jomumen sa kañumen haalde won gueɗeji ɗi ganduɗa ko goƴaji kono ala hay kamɓe ɓe ndewi à côté ɓe ndewi engouement o donc wona ɗum woni ko fonno wonde yamba ko cukalel ha sonno wona cukalel milieu ɗum ɗo kala moɗum ardidani a wemjat a wemat presque wona zone maɗa kadi hay goto wona serre neɗɗo hay goto wona serre kala nde jaaɗa e zone kesso kala nde gonɗa corps étrangère kala nde gonɗa koɗo a wemat hay sinno ko hande sa yalti galle ma a naati galle koddiɗo ma tan a namdoto holɗo poɗɗolode heedi walla holɗo naggam mo heedi won gueɗe wona serre yagal ko nadde zone janano saabu eɗen gandi ko domnowo avion waɗata ko e avion ha diwna ɗum ha jippina ɗum ko ɗum karallagal de kono sa rokki ɗum ɗo loosi o wat ceŋalal ala ko wawi hen jimmi widema moni fof won bagge mo heedi yimɓe heɓeni wiya Demba ko serre Demba ɗo o finani omo tukkiranno ko dimanche ko facette mo naati o woni mo wona ko makko ko are makko ko woni ko anda so anda noon ene woodi anduɓe ndiran mbaɗo dayni holko jogori naftude ɓen kañotono keɓɓo mballa mo o naftoro enen fof naftoro en bandiraɓe Windire TV le monde en miniature wona ɗum information mo gandeten eɗen mbawi wiide gila canal horizon naati e leydi Sénégal kañum e RFI radio France international e radio Sine e radio ji goɗɗi koɓe joɓanno e redevance timmani so woodi ko 100 million haɗa oɗo régime ko ari ko fawi jungo mum e taabal kamɓe fof koɓe joɓata joni ko 5 milliards pawɗo droit ji ɗi ɓe ponno yobde e leydi ɗi kamɓe pop koɓe joɓatno ko timmani 100 million keɓe on information alhamdulillah ko ɗum woni jeyde hoore muɗum ko ɗum woni jeyde hoore mum so neɗɗo ari e nokku ma ene waɗi exploité ko jeyɗa yo yoɓma ko fotma yobde ko bandiraɓe e nder duuɓi sappo e ɗiɗi ɓennuɗi jangguinoɓe ko ƴetta ko hedde 100 e nder nde ɗo ɗiɗo ɓeɗo ko jooɗi ko ɓe ƴetti fodde wonde 500 wadde bandiraɓe mbatten haqqillaji information ngaji kewɗi gaari kono noon won gantu gonnoɗen e dow muɗum wonko jagguno en kono inchallah kala ko kewi inchallah ma en garɗo gaddanembi ɗum so allahu lamɗo ni bandiraɓe mbaɗe abonné e Windire TV mbaɗe partagé mbaɗe like mbaɗe hen doole mon mbaɗe hen kala ko neɗɗo andi ko ɗo kenmi mboɗo wawi wadde hen somi waɗi hen wonko naftata yo waɗe hen Demba Sappo Windire TV le monde en miniature.